gorko jontaɗo jiɗɗo nokku mum ɗon ɗo hattete nokkane kewɗo needi yurmede mo jottaki e batte joom jangde townde nde alda e namdal kono noon mo wona piitotoɗo becce on woni Abdoul Doudou Moussa Houleye DG ARTP walla mbiyan mo Abdoul Doudou Ly o jiya ko toon to Dunguru Alpha commune mo Boki Diawe kono noon kala hen nokku e nder commune mo Boki Diawe garda omo anda ne tawno jungo makko ala ɗo heddi holno ɓe mbiyannomo gaga nde laamu ngu weeɗanimo jungo omo weeɗi miskineɓe jungo ɗum waɗi noon o ɓurno lordirde ko ministre sans salaire Abdoul walli jumaji walli jamaji walli écolaji walli remoɓe walliɓe eɗo bange diƴƴe walliɓe e bange kuɓɓoom wadde noon wonmo lalaɗa wombo ma on so darima nawarte ɗum waɗi noon poste hande mo jogui toon to ARTP o wiyatake wonde o handani hen ne tawno mo handi ko ɓuri ɗum so tawi ton ko gollal o gollima guila o dañani ɗo nokki taw o nokkanno koye poste makko ɗum waɗi noon mbiɗen mo o hewani dille kono golle makko ene kewi dille ne tawno wona haala makko golloto golle ko golle makko golloto haala oɗo gorko di dardaro joom hinere towde mo sifortaki bonɗo ngari kono noon ko deƴƴo hakkille mo sawto mum haljinani hay goto machallah ñagante Allah ko judde balɗe e moƴƴude battane sikki ala ne tawno fulɓe ne kewiɗi waɗi watti koye wawre jeeya kala ko juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa ine wayno consultation gratuite woni safara mo ala jobdi baɗɗo ñande 12 e 12 lewru décembre toon to poste de santé Dunguru Alpha ine wayno noon ñande hen kala ɗo berliɗa dojatal huɓat Allah e yimɓe ɓe hewde eɓe limti e ujunnaji neɗɗo ñande hen noon médecin ji mawɗi liggotoɓe e nder hôpitaluji walla mbiyan clinique uji towɗi tawa noon ko joomen jangde towde en hande so tawi a sohlinoɓe sa waɗani déplacé jaɗa Dakar a yiyataɓe ko ɓendi DG ARTP waɗi déplacé addi men toon to poste de santé Dunguru Alpha o addi médecine générale woni kala ñaw cardiologie safara ɓernde pédiatrie safara sukaɓe gynécologie safara rewɓe odontologie safara ñiiƴe ophtalmologie safara guite e vaccin covid-19 don de sang on rokkirde ƴiƴam e fabiyoŋaji pat tablami dokkirama toon ngam ɓen ɓe gandanɗa hoorema juuɗe men jettaki keceji men bandiraɓe musidɓe ina wayno o haɗani ɗon kono noon kettoɗemo satisfaction mo heeɓi o ngam ne ɗum noddande won umiɓe garli ha Matam ngari yidde tigi rigui safrede omo andi ɓeɗo mbawa safrede e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi ɗum noon ko waɗi ko koko wattata ne tawno so tawi neɗɗo rokkima hirande rokkima kacitari wima ya fat bottari hakkille ma wona hen tigui ɗum noon DG ARTP kono mbiɗen ni haala makko gollota ko golle makko golloto haala ne tawno sene golle hebbintaki dille so pari tan aduna o foof dilla kettoɗen mo ƴeewen tigui rigui oɗo aduna garɗo toon to poste de santé o ganden ko yoodi ala e daranam DG walla jiiruɗa consultation gratuite o consultation de ko yettude hen Allah d'abord yettude hen Allah e pi jannude mawɗo leydi ndi jannude mawɗo leydi ndi jannude cabinet du ministère de la santé jannude ministre de la santé kadi no waɗa kadi cellal woni afogal enen noon mbiyeten kala ko mbawɗa dañde so wonnani e cellal a naftortamo ɗum sababu men wadde ɗiɗo ñalamuji cellal en jii hannde diwan o fof rendiɗo ɗuɓude tan dowlu ha fayi toon mo ganduɗa mawɗo commune mo Boki Diawe fof rendiɗo hen e poste de santé Dunguru Alpha noddude saɗa ari saɗi ko noddude noote ɓe haaɗitena hannde hol satisfaction mo joguiɗa hen satisfaction d'abord ko weltade e yettude hen Allah no fewi en ndi ɗumɓeɓe ha caggal Matam ha garli ko ɗo mbaɗi ɗo gila hanki jamma eɓe paadi liggey o fuɗɗo noon so neɗɗo dañi ɗum wawi tan ko yettude hen Allah kadi ñaganade Allah moƴƴere doctoreɓe amen ɓe andi mbiɗa heewi wiide docteur e jangguinowo jobdi wawa tagde neɗɗo wawa yobde ɗum neɗɗo wawa yobde ɗum wonno kamɓe
gelowmo e air kala ɓe mbawi nottede e air kala ɓe mbawi sohlede kadi daña nodda kala ɓe noon noon wiiruɗen kadi ñagade allah nde kala garɗo ɗo dañata hen ƴettat ɗo hen inchallah kadi ko gueɗe mbaɗe ni ko gueɗe ɗe ganduɗa men mbattori par ce que en ji ko ari ɗo hen hande o kañum so tawi ɓe mbawa kamɓe foof yiide docteur eɓe e ñalawmaji ɗi Allah jaɓi ko ɓoyani min mbattoyi sohleje men wawde safrude gujjaji yimɓeɓe wawde safrude dagande yimɓeɓe voilà min jingoɗa ko rokkirde ƴiƴam holko usma e rokkirde ƴiƴam rokkirde ƴiƴam devoir citoyen ɓe ganduɗa neɗɗo fo ene foti wawde wadde ɗum so tawi cellal mum e ɓamdi mum ene rokkiri en kaldi joni e yimɓe manque de santé matam ɓe hôpital ko ɓuuro sow o wi eɓe ƴilla hitande foof ko fotata no ujunnaji jeeɗiɗi ɗomuji yimɓe ujunnaji jeeɗiɗi dokkira ɓe dañata hay ujunnaji ɗiɗi e kala ɗo neɗɗo dokki ƴiƴam ene wayno hokkiri gurdam donné du sang pour donner de la santé pour donner de la vie donc ɗum woni sababam dokkirde ƴiƴam hande ina wayno ɗo no gonɗen ɗo hen machallah en jii oto goɗo nana boowal mo gandanɗa on ma kañum ko safara tan umari ɗum gila toɗɗo Dakar kono kadi ƴewama aussi docteur eɓe ɓe ganduɗa ma haralleɓe dow dowruɓe yiyande jamanu ɓe gandanɗa on ma hande ko spécialisé so tawi a yahanino toon to hôpital Fann walla a yahani toon e clinique aji mawɗi walla dantet hay ko nandi hen pour mbawa dañde ɗumen walla mbawa daƴƴeyetaji ɗumen walla mbawa ha dañƴede cohlma ko caɗele saɗino wonata kono an a waɗiɓe déplacé e dérangement a addiɓe ha ɗo hene ɗo beele ɗum ɗon ko hunde wemde walla ala ko copareje ha kewi mbaɗade o anni tan mbeɗe heewi wiide neɗɗo sa joguima sa annimo hunde tan Allah walleten ko ɗum way wade kala avec la volonté de déplacer des montagnes ko anni tan en mbaɗi en joguima anni o Allah walli en hen Allah walli en addude ɗo henne oftan nani ɗo henne kadi mi anda ko ɗum ñaw keso mi anda joni fuutankoɓe kala mo jiiɗani wimande wonde cataracte cataracte noon seɗen so guite seɗe ƴeewe il faut gadden unité mobile o kadi hewɓe ne gonde sabaru probléme aji ɗi ɗum tagui mbaɗɗen déplacé unité mobile o woni hôpital mo ganduɗa woni tan koye kamɓe ari ha ɗo henne ɓe ƴeewo ñiiɗi yimɓeɓe ɓe guite yimɓeɓe ɓe ƴeewo safrude ɗum woni sababu arde ɗo henne camion kadiɗamo camion mo ganduɗa kadi déplacé ɗum weeɓani kono Allah walli ha en gati aɗa janggi tan aɗa wawi yilloyade kala ko jiɗɗa Allah rokkete aɗa selli aɗa janggi ɗum tagui min ballalam ɓuuri yaarude koye éducation et santé par ce que mbiɗa sikki ɗum woni base uji gurdam ɗum woni ɗaɗi gurdam sa janggi aɗa wonde cellal tan ko heddi ko koye yidde ma e volonté ma ɗum woni sababu am yaarude assez souvent e wallude sukaɓe e jangga e kadi wallude ɓe cellani ɓe jafto kadi politique kadi ko ɗum ene wiye politique tan politique ko jabde wonde jabde daranade rendo ɗum woni politique kala ko wona kala ko menkodirade ɗum ɗon wona politique edi min ko ɗum woni sababu am nadde politique wawde dañde wawde wallude yimɓeɓe woni sababu kadi ɗiɗo journée de santé kadi ko ɗum woni ko mawɗo leydi ndi heewi haalɗo meta ko kala mo ganduɗa omo rokki ɗum jakka kala mo ganduɗa Allah mo resdi ɗum yo hufɓe yimɓeɓe walla yimɓeɓe yo ngam jaɓɓal wonɗen ƴetotoɗen yaɓɓude wadde ko yiɗi ko wadde aussi ko yimɓeɓe cohli ko namdal cakkirigal heɓe wonde ɗe cikka wonde mataw ko dawrugol ngol élection ngaji local paadima e nder onon tuma ko ɗum waɗi monsieur Abdou Doudouli ene adda ngal ɗo ballal ngam yimɓeɓe mbawa wattude ɗum hakkille kono noon ɗon il faut laɓɓinina ɗon ha laaɓa ceerno e tawno won famoɓe wonɓe pamani Allah walli ha en gaddimo ɗo henne yimɓeɓe nana jabto ɓe gaati ha ɗum kaɓɓirɗe ɗe hôpital moderne foti jogade kala nana e nder camion est ce que en nani wonde ne haale
oɗo consultation gratuite fiidirani hay bacce e ARTP ko an itti ɗum e doole ma an itti ɗum tigui rigui joni e poste ma waɗani ɗum commune mo Boki Diawe hayɓe gona tigui rigui yimɓe ɓe ganduɗa hoorema jeeya koye nder commune he hayso gari jomum ene mbawi safarade est ce que ɗum ɗon a gonɗinta ɗum walla ala ko gonga ɗum ko seeɗayal kal Allah resdi en ɗum kan seeɗayal ɓiccuɗen e yimɓeɓe ɗum woni sababu men wadde hen ɗiɗo journée de santé journée de santé ɗi noon safrotoɓe ala palto ala gonɗo e APR ala mo wonani APR ala gonɗo e commune de Boukidé ala mo wona e commune de Boukidé ala jeeyaɗo Dungu Rafa ala mo jeeyaɗo kala mo sellani garɗoɗo so Allah jaaɓi ma yimire docteur ɓe cafo minen ko minen joguino caravane o minen mbaɗatno sensibilisé min jaaha tigui rigui joni e nder guure ɗe kono kala ɗo min gari min keewi nande konngol ko gotol ne tawno waɗi wacciɗo e wawre jeeya kono hunde so juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa ko an ɗo mbiyannoɗo leysi sans salaire en lekoli ka neɗɗo ɓurɗo wawde insistude ɗo banggue safara ɗum guila tigui rigui a suwa heɓde poste ha joni mo keɓɗa o ɗum ne kadi si holko saabi ɗum welaɗa andi wonde neɗɗo mo gandanɗa hoorema sa yi omo fiije sa yi omo jala sa yi omo liggo sa yi o yiiɗi ɗannade sa yi nde rewi lawol de machallah rewi lawol ha holko kalɗa e communication communication o machallah o ɓenni normal machallah ɗeɗo balle fof ene gonno enen jaadi jeeri wal machallah nde rewi lawol nden jagotoɗa Allah tan DG Allah ɓeydoro juuti ɓeydo hono makko en ɓuute diwani Moulay min nani yimɓe ne kala ɗo hen ɗum ɗo wona guulet ɗo DG ɗo nde tawno aussi toujours omo heewi insistude ɗo banggue jangde e ɗo banggue safara ɗum beela gonɗinde ɗum bon enen gandi sa tawi a namdima haala DG wona guulede makko ɗo wona e haalde hen ko heewi ko ɓeyde DG ko fuɗɗima ɗum ɗo ko adi hande ɓiɗe mo woni ministre sans salaire en 2007 si je me trompe pas nden waddi ɗon plateau médical ɗo to Dungu Alpha ɗo nden ko jiyar ceerno Cheikh Ibou Kadi radiallahu taala nden kadi diwano ko safi men machallah hande kadi o watti ɗum ɗo eɗen gandi ko nafoore maire men Abdoul Sawle le DG de l'ARTP ko nafoore maire men o neɗɗo kadi ganduɗa ballowo miskine o ñammini o yarni o goltini so tawi ganduɗa hoorema neɗɗo mbaɗo ni kadi ene foti wallede e diwani ene foti kadi hokkede junggo wawa kadi addoyde hunde wonde ganduɗa ko naftorto diwan nden noon ko ɗum ɗo woni ko cohluɗen ɓe ko ɗum ko jiɗɗen ɓe ɗum ɗo woni paɗɗene ɓeɓe ɗon nen so tawi wonko mbawɗa ballade a ballaniɓe biskineɓe a ballaniɓe bandiraɓe ma ɗum noon mbiyaɗen ñagotoɗen Allah wonda Allah ɓeydoro ɗon kono hono makko ko juuti hono makko en kadi kewɗo e diwani paɗɗene ɓeɓe wonko jiɗɗene ɓeɓe wonko jagotoɗene ɓeɓe ene an hoorema aɗa ligguey du aɗa andi en innirimo ɗum ɗo ko adi omo daña ngal ɗo oɗo ligguey guila mo wiye ministre sans salaire guila mo woni ministre sans woni ɗum wiye ministre sans salaire d' accord holko kalɗa e ɓen ɓe gandanɗa hoorema sikkoɓe wonde ɗum ɗo Abdoul Doudou Moussa Houleye waɗiri ɗum ko politique ne tawno aussi sonno waɗiri ɗon ko politique ya taw hande ko candidat kono hande o wona candidat nde tawno aussi o woni ko caggal Allah e caggal président de la république Macky Sall ɗum waɗi noon président de la république Macky Sall suuɓi wague o felliti yaadude wague e nder oɗon fannu wadde noon ça veut dire que neɗɗo wona candidat ha posani candidature mum waɗa hono ɗeɗo gueɗe e nder oɗon tuma eɗen gandi ça veut dire que jomum ko wiyata wonde ko population tagui ɗum ummade ko hunde gonɗinde beela gonɗinde ɗum walla eyyi Dj Dou a namimami ɗo ko jiɗmi haalde enen gandi ɗum ɗo wona politique sinno ko politique tan wiye o addata ɗo ɓe mo wondi saabu ɗo a wawa andude mo gonduɗa e ma wondani saabu ɗum ɗo ko lillahi e rasul o waɗi kadi ko faaboroɗo julɓe o faabi ko julɓe ɗum woni ko yakora hen kadi o addirani ɗum ɗo sibamde politique neɗɗo noon jakoriɗo ko hunde tan on yakoroto cikkuɗo o sikkat tan mo sikkani o sikka tan biiɗo jaɓɗo wonde ko woni o jaɓat tan woni ɗum noon ko Allah waɗi ko Allah waɗi ko noon ganduɗa hoore maɗa neɗɗo jiɗɗo wonde o tan a wedde toon leggel ma ɓeyɗo roy royrude ɗum noon ko Abdoul ko Allah waɗi ko Allah waɗi ko noon ala bawɗo ittude ko Allah tan wawi ittude noon tigui hakkude makko e président de la république enen fof eɗen gandi neɗɗo haadata yamirore neɗɗo yaadata yamirore ɗum noon so tawi en dañi ɗum ɗon vraiment waaɓe ni kadi kokken ɗumen doole ballen ɗumen duusen ɗumen ha keɓa goɗɗum ko wawi addan ko mbawɗen wawi addan en ɗo e diwan en mbawen naftorade noon tigui rigui Moulay min beltanimama no fewi no fewi no fewi
Kumulay li meñum Abdoul Doudou li sikela on ji ko haali hen ko on ji kadi ko laɓɓini ha laaɓi cer ko wadde noon ko noon tan so tawi neɗɗo woni e nder nokku mum ene gollo e nokku mum so noddi ɓiɓɓe nokku mum tan notto ɗum ni haalirta ni henna ɗum noon beelam ma waɗi en gada beeño en jiiɗo mawɓe en jiiɗo sukaɓe en jiiɗo rewɓe en jiiɗo worɓe foof gariɗo henna gam ƴewde ha joni ɓalli mumen daara kadi aussi so tawi rafi battinani e nder ɓalli mumen ɗum noon so tawi ari ɗo hen a waɗata consulté soɓe gandi hol rafi gonduɗa ɓe daro e yidde walludema hen e haalirta ni henna ɗum noon waɗi ɗum ko DGATP Abdoul Doudou Ly gorko mo Dumgoro Alpha kono kadi ko innitortoɗo commune mo Boki Diawe foof ne fatirno kañum woni directeur ARTP ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗo ko gowɗo wadde ɗum kadi aussi ko gowɗo gollade hono ɗeɗo golle kala e saaha ɗum noon sikki ala ne tawno fulɓe ne kewiɗe ko yooɗi ala e daranam ko soppini lummini hojjini hay goto yileta ko tiiɗi an mbarna mbiɗa ko falsama wuccire am dara kam nde ɓuuri wayma ko fatsima mo yiiɗi Allah tan mo yinma holko wonno ummaki moon hannde wonno ummade men nande tan ko Abdoul Doudou Ly moƴƴo Wuleyo aɗa andi kam kala ko ummini ki suba hiir Fouta donnaɓe gummon mine min jeeya ko toon sambame kadi koye notago makko min gari notade mine sowi min tan min ñallenaki min ñallanaki suba ha hiire ala haal noon o handinani minen nangue andinmi koye mbuɗu kanko tan ari min wadde tuuba koɓe safroɓe yimɓe min cafra e mbuɗu min mbaɗana e buɗɗiɗe awaɗani kadi sa gayni kadi keeɓa galle makko ɗa lorɗa banduma laaɓa lalaɗa e salle joɗɗo aɗa yara boisson yara ndiyam ɓuɓɗa ma rawde ɗum tan addimi ɗum noon jontaɗo noon tigui kadi jontaɗo yeyata e yata goto e mbiyerɗa min mbiyetemi ko Aissata yettode Camara yimɓe seydi Camara jere bisa mako jeyɗo sababa bisa mako lekki hayɓe lekki ngabbuɗene hayɓe neɗɗo ko jere bisa jeyi sababu o a rawde kadi yettinani min caggal ene tini min ne yiiɗi min aɗa jontaɗo kadi yiiɗa ko jontaɗo toon hono mum yimma ko jontaɗo machallah jarama yewetake kañan tan hande hoore ko garen Come sarà? Ora filmam di Jedu. Oh, di jarab gise. Jarab. Toujours eɗen potta ɗo fottinten ɗo ko DG directeur men hannde mo kolliɗen e jamanu men pawɗen ɗum yeeso mi laayima ɗo seeɗa noon kono mi fota wawade nde wonno DG kala ko waɗana ene jari ɗum omo tini omo tintini kadi o wi Fouta émergent yo Sénégal yaaru yeeso eɗen gandi hannde ko waɗata ɗo ko hunde mawde noddude aduna fof yo arsuna cafro noddude kadi social kanko o faltaki gonɗo e makko omo ala e makko min ɗum tawi coftumi yaadude DG nawɗa ɗo nongomi haccitaki kono gon laabi seeɗa a faami gardumi koye yimɓam mbanmi kono mbaɗannomi toujours so hunde kewi taw ko Abdoul Doudou Ly noddi hande dondu nane jogui programme mo ganduɗa ko affaire ñeñago ko hen jeeyade kono noon ala kulli haali so DG noddi eɗen poti notaade kadi ko kanko addi en ɗo ko golle makko kadi addi en ɗo ko balle makko kadi addi en ɗo eɗen gandi hande omo darani renndo ngo omo darani safara omo darani social omo darani yo Fouta yaaru yeeso par ce que leader baɗono makko ni weeɓani toujours o jippitto o ara e territoire reedu Fouta he omo ƴeewa yimɓe hol celle ɓalli mumen omo ƴeewa yimɓe holno ñamirta omo ƴeewa yimɓe tampere guila e guese ha e sardiŋaji ɗum noon min mbimo ko liyode Fouta woni directeur Abdoul Doudou Moussa Houleye omo jarani min no ñallude nangue saabu ko golle makko tan min kalata koko min ji min jadanama hande e leydi hande leader aji keewi façon leader fof ne nodda en
an aɗa andi Dakar façon leader fof eɗen kalda kono cuɓiɗen ko Abdou Doudou Moussa Houlé holko cuɓoriɗen o wondemo social wona ɓellere gajjal fay hattine hoore makko min kaloɗo noon komi yummum dijeedu eɗen gandi Fouta ha heeɓi Demmankani heeɓi ɗo kala ɗo noddi en eɗen keɓli makko gaditi haala makko ɗo mbiranoɗa kala e sahan ɗum noon komi addi toon naɓe nana nder yimɓe gari safrade mone kala ma yiito cellal bandu mum ma andu no jooɗori ma andu kadi ko cellal woni afungaɗo holko tagui e nder commune mo Boki Diawe sa wi Dieynaba Guissé ɓe mbiya mobilisation hande so tawi koto banggue mobilisation an woni numéro 1 e nder commune mo Boki Diawe holko saabi ɗum e holko saabi aussi dondunaɓe ɓe foof gitti gueɗal manggal tottuɗa ɗum ne tawno hande kala ko ɓuuti holliri te kadi kala ko neɗɗo ñamli ko ɗum woni ko yoɓete hande ko ɓoydemo e nder politique walla andudemo holno yimɓeɓe mbaɗirte convaincre walla ala ko haala ɓola tan kalata jomumen tigui rigui a joni daro pour wawde rewde ma ne tawno kala ko juuti Allah ne weela kono gonga ne tawa service eyyi dijeedu politique jogui ko koyɗe par ce que enen sen tawi gonɗe ko diwal Podor jadanoɗen koye leader uji ɗi ganduɗa mawɗi hono Mouhamadoul Bassir Sall en Moussa Sow Walal den Ibrahima Abou Guéɗen eɗen gandi ɓeɗon ko leader aji mawɓe e nder diwan Podor Allah itti en noon e Podor garden eɗen juwa ɗo politique e Dande Maayo nde garmi ɗo nde gardumi ɗo min ko wadde mouvement mo ganduɗa taw rewɓe ne jiito koyemumen worɓe ne jiito koyemumen e on tuma mi jooɗima ɗo quelque dire yimɓe ne noddami mais mi wiyano taw mo ponmi wawde liggodirde won ɗon min jinmi liggodirde koye baɗo social eyyi neɗɗo mo ganduɗa taw ko jurumdere ko kecco ɓerde ko ganduɗa wona wuuro muɗum tan wona ɓellere gajjal fayi hattine hoore mum leader aji kewɗi noon hande nana caggalam par ce que joguimi ko mouvement eyyi jogui ɗum mouvement jogui kayitaji muɗum on nana caggal ma walla nana doga caggal ma eɓena doga caggalam woni rewɓe woni worɓe woni sukaɓe woni mawɓe eyyi minen noon hande min dewrata e neɗɗo tan ko nafoore mum min dewrata e neɗɗo pour yomin jiiye komin jiyatano min jiyama komin nanatano min nanama par ce que hande Podor ha heeɓi diwan Matam o eɗeni hen eɗene affaire uji rewɓe ko gandanɗa société uji gummotoɓe ɗo ha Canada eɗen jogui tubakoɓe aroɓe ene liggodira e rewɓe ɓe ɓe ganduɗa ɓe dokka ɗumen golle woni ardiɗo ko sokhna Fatimata Gaye ɗum nene kadi aussi koye nder golle ɗe golleten taw rewɓe foof ɓe ganduɗa so jiyama ene daari darde tan ɗum tawi no garɗen ɗo haalde Abdou Doudou Moussa Houlé yo andu noon Doudou nana caggal makko yo andu kadi en gardi ɗo hande almami Juma Doudou ne wiye Abbas Kane en gardi ɗo kadi en gandanɗa hoore ma nayi ne wiye Baba Thiam eɗen gandi ɗum ɗo ko mbatta mawɓe ne gara ne notoma coyni en ko ɓuural e ɓeydade ɗum tahi noon enen ken liggotoɓe tan partout kala ɗo jiiɗen hitere ligguey eɗen jiiya neɗɗo o ene wawi wallude ene golle en jaggata mum te addi en ko politique kadi Dieynaba Guissé kañumen ko dariɓe eyyi kañumen ko dariɓe ko liggey tan ummini ɗumen e andinde rewɓe aade arani ƴam namde ɗanade e harde kala debbo ene foti wawde gollade kala gorko ene foti wawde gollade noon tigui rigui Seydou Guissé a weltanama a ñaganama gueɗe moƴƴere ɗum noon ko leader politique toon to Dondo Amed Samba neɗɗo mo ganduɗa ma so tawi darima tan dardoto ko yimɓe kadi aussi yata goto ƴotta goto ñamata goto ne hadirti ñanna ɗum noon banda men tedduɓe musidɓe morsuɓe ko ɗo e Doungour Alpha Ngonen jarama Allah rokkunomi demgal larkay ko demgal structure de communication tiitonde ari caɗele gase rendo joguiɗa ko conférence concert cérémonie officielle mariage baptême anniversaire walla ka ceerno aɗa yiɗi waɗanede communiqué ko tiitonde yawri hen en mbiyani ala ɗo woni kono ko ɓuuri garɗude ko koye tiitonde tawete mon yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala numéro whatsapp 00221 719 88 80 appel direct 00221 33 855 16 37 structure de communication tiitonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde gila tiitonde yetti ele gasi e rendo men